Page 280 e 281 ka tafsir Alqur'ana de sura 16. Yawma ta'ti, ñande aroy, kullu nafsin, kala wonki, tujadilu, tawa hiki wenja, an nafsiha, gaay hoore makki, hiki fela hoore makki, hiki yawana hoore makki. Wa tuwaffa, yoɓe, kullu nafsin, kala wonki, ma amilat, ko ki golli kon, wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Wa daraba Allah, Allah waɗi mathalan misal, qaryatan, saare, kanat, laatiinde, aminatan, ko nde gomɗinde, mutma'innatan, deeƴunde, ya'tiha, hino arande, rizquha, ariske mayre on, ragadan, no newori, no yaajiri, min kulli makan, no iwrana nde kala nokku. Fa kafarat, nde yeddi non, bi an'umillahi, neema Allah on. Fa adaqaha Allah, Allah kadi dekkini nde, libasal ju'i, ɓornateeri heege, wal khawfi, e kulol, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yasna'una, hiɓe golla. Ko Makka woni ko faanda. Wa laqad ja'ahum, gomɗi ari ɓe, rasulun, nelaaɗo, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe, fa kaddabuhu, ɓe fenni mo. Fa akhadahumul adabu, lette ɗen nange ɓe, wa hum, tawi kamɓe, zalimuna, ko ɓe tooñuɓe. Fakulu, ñaame, mimma razaqakumullahu, immorde ko Allah arsiki on kon, halalan tayyiban, ko laaɓuɗum dagiiɗum. Washkuru, yetto, ni'matallahi, neemaaji Allah ɗin, in kuntum, so laatike, iyyahu, ko faade makko, ta'buduna, ko rewoton. Innama harrama alaykum, annde ko harmi e dow mon ko, ko woni konteede ɗo. Almaytatu, ko kala ko maayi harmi hirsaaka, waddama e ƴiiƴan si wonaa heyre nden e ɗaamol ngol. Wa lahmal khinziri, e teewu kose. Wa ma uhilla, e kon ko hirsiraa li ghayrillahi, hara na innde Allah nden janta, bihi, fewndo hirsete. Faman idturra, kala lorritiiɗo non ñaami. Ghayra baghin, ko aldaa e bewre, wala aadin, wonaa jaggotugol. Fa inna Allaha, no Allah, ghafurun, haray ko yaafotooɗo on ɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo mo. Wala taqulu, wota on wi'u kadi, lima tasifu, kon ko sifoto, alsinatukum, ɗenɗe mon ɗen, alkadiba, penale, daragol wi'a, hada, ɗum ɗo, halalun, ko dagiiɗum, wa hada, ɗum ɗo, haramun, ko harmuɗum, terte ɗum. Li taftaru, fii yon fenu, liɓon, alallahi, e hoore Allah, alkadiba, penale. Innal ladhina, annde no ɓen, yaftaruna, wonɓe fende, alallahi, liɓa e hoore Allah, alkadiba, penale, la yuflihuna, ɓe maletaake goy, ɓe maletaake. Ɓe wuuray non mata'un, nafawel, qalilun, gongel ni, wa lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, alimun, muusuɗe. Wa alal ladhina, ko e dow ɓen haadu alyahuudaaɓe, harramna, men harmini, ma qasasna, kon ko men issi, alayka, e dow ma, min qabilu, ko adii. Wa ma zalamnahum, men tooñaali ɓe, walakin, si kon, kanu, ɓe laatike, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, non ko ɓe tooñi, wayliten. Thumma inna rabbaka, refti anndu joomi ma, lilladhina, wonande ɓen, amilu su'a, golluɓe ko boni, bi jahalatin, tawi non ko e hoore majjere, na e tewaare. Summa taabu, refti ɓe tuubi, min ba'di dhalika, ɓaawo ɓe anndi moƴƴa. Wa aslahu, ɓe moƴƴini tuububuye on. Inna rabbaka, anndu no joomi ma, min ba'diha, ɓaawo bonnere nden, ɓaawo tuububuye on, la ghafurun, ko yaafotooɗo ɓe, rahimun, yurmeteeɗo. Inna Ibrahima, anndu no annabi Ibrahima, kana, o laatike kanko tun, ummatan, ko o mofte, qanitan, yankinaniiɗe, lillahi, Allah, hanifan, ko o newiiɗo. Walam yaku, o laataaki, minal mushrikina, jeyaaɗo e shirkooɓe. E kadi shakiran, ko o jarnuɗo, ko o yettuɗo, li an'umihi, wonande neema ko o neeminaa kon. Ijtabahu, Allah suɓike mo, wa hadahu, o fewni mo, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, fewngol. Wa ataynahu, min okki mo, fi dunya, ka aduna, hasanatan, moƴƴere. Wa innahu, no kanko, fil akhirati, ka lahara, la minas salihina, ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Thumma awhayna, refti men wahayni, ilayka, faade e ma, an sukuni, ittabi, jokku, millata Ibrahima, diina annabi Ibrahima kan, hanifan, ko ka newiika. Wa ma kana, o wonaali, minal mushrikina, jeyaaɗo e shirkuɓe. Innama ju'ila sabtu, anndu ko asewe on waɗa, alal ladina, ko e dow ɓen, ikhtalafu, luutondirɓe, fihi, e fii mayre. Wa inna rabbaka, an no jooma, la yahkumu, o ñaaway, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, fima kanu, fii kon ko ɓe laati, fihi, e muɗum, yakhtalifuna, hiɓe luutondira. Ud'u, noddu, ila sabili rabbika, faade e laawol joomi maa ngol, bil hikmati, wondude e hikma, e ñeeñal, wal maw'izatil hasana, e waaju labaangu. Wa jaadilhum, wenjiraaɓe, billati, nden wenjande, yande kañum, ahsanu, ɓurnde labeede. Inna rabbaka, anndu no joom ma, huwa a'lamu, ko kanko ɓuri anndude, biman dalla, on majjuɗo, an sabili, e laawol makko ngol. Wa huwa, kanko ɓuri anndude, a'lamu, ɓuri anndude, bil muhtadina, feewuɓe. Wa in aqabtum, e kadi so tawi on lettay, fa aqibu, letton, bi mithli ma uqibtum bihi, embere ko letta ɗon kon, hara on feƴƴintinaali. Wala in sabartum, wuri so on muññike, on yottaaki, lawa khayrun, ko ɗum ɓuri moƴƴande, lissabirina, muññiɓe. Wasbir, muñño, wa ma sabruka, muñal ma ngal wonaali, illa billahi, so wonaa ka Allah. Wala tahzan, wota suno kadi, alayhim, e dow maɓɓe. Wala taku, wota laato, fi dayqin, e nder ɓitteendi, mimma yamkuruna, immorde ko ɓen fewjude kon pewje bonɗe fii diine kan. Inna Allaha, anndu no Allah, ma alladina, himo wondi e ɓen.